Musidɓe tedduɓe, hettiyankoɓe Ayawo Weltare TV, Weltare ɓiɓɓe Fulɓe, andu diine maɗa, fedde heblo sukaɓe Afrique. Daneri so filtima ɓaleri, boɗal yurmede fera, feeñay windere, feeñay kunori, melori, kijori, ngaɗori e kanori kala. So malangal joggi, debbo pullo tambo ɓirdugal, yaɓana mbaldi, dawi certuɗi, ngo weeyo moƴƴo malango, ngo innirɗen weeyo pulago. So buuɗal yurmede muti, leñol walde e pinal, hande buuɗal yurmede fuɗi kala. Musidɓe tedduɓe, ɓiɓɓe fulɓe, rimɓe raneɓe, leñol fulɓe, marngol pine, pine jaajɗe no feewi, kala hen pinal ene wawi alɗinde ɓiɓɓe leñol ngol, taw jaltani hay gendiji mumen. Hoddiɓe mbahliti sawru mbaggu, nde mbatti pinal, julorgal, ha moni kala wawi wurde hen, alɗi hen, dañi hen galle e oto, heɓi hen kayitaji ceniɗi, laaɓɗi, watti ɗannade kala to wela, innira wiya ɗum culture leydi. Sa ƴetti laana ndiwowa, a tottama deftere, ngendi leydi, kan laana ɗo jeeya, aɗa laara pine ndin leydi, ene winda e ɗemɗe goɗɗe. Sa arti e nder ndin leydi, tawa woɗɓe hufɓe jayndeli, teleji e radio ji, kame dingire kala, ene kutoro ɗen pine. Caggal enen pinal men, eɗen dokki ɗum ɗoygol ha timmi, eɗen mbatti mbaylandi sakkude jungo, wurde ñaƴayru e mantali, taw gonnoɗen, ponnoɗen ko alɗude hen. So en dokki yeru, hande lamba jeyama e nder leydi Sénégal, ha e boowal jañgal ngal CEDEAO, ha e nder Afrique, lamba rokki ɗum fartaŋe ngam alɗinde yoga e ɓesguji, ganduɗa neɗɗo goto yalta, joom haalis, joom ngalu, yuɓɓina combat mo ganduɗa ene adda milliard uji jonɗi, taw kene wona hedde temedde, temedde neɗɗo, ene golla hen, média ji daña hen, ɓen sukaɓe daña hen. Kanko juɓɓinɗo o, haalis makko arta ha filto, ɓenne kadi joomen combat ɓe daña ha heewa, moni kala daña. Teni kadi eɗen gandi so wiyama saro e lamba adino koye nder ndo meɗen. Holko saabi e nder rendo men en ngala ɓen wiyeteɓe promoteur en, taw ganduɗa ko neɗɗo garowo tan ene jogui ngaalu mum, yuɓɓinana men combat ji ɗi ganduɗa sukaɓe men sippirteɓe ene mbawa dañde hen, ko nonne kadi gollotoɓe hen, daña hen yeeyoɓe, daña hen wuro ngo, daña hen kanko juɓɓinɗo kadi o daña hen média ji men, radio ji men local, kala daña hen, taw hay goto sakkani jungo yelaki. Holko saabi e nder rendo men kala en ngala ndiɗon mbaadi? Ƴaro ala ko faɗɗi ɗum, ƴaro baali, ƴaro nayi, ƴaro jawdi darindi ene yooɗi. So ndungu yeehi ha kuɗol mum puufi, gutuli dabeje kala keewi, weeli laarde, hoko jeeyi sababu en jaltata ngam yuɓɓinde saroji wonta e mbaadi jobdi kala gaynako ɓurɗo yodde e jawdi, ɓurɗo fewde jawdi, ne jogui jeenari timmundi, ha jeeya sababu hirjinde aynaɓe ha mbawa ñamminde jawdi ha ɓuura yodde. Kono ni kadi aroɓe yebde ɓe ñammine gite men belto, dokken ɗum mbaadi ngarɗundi, an juɓɓinɗo haalis ma arta hen, liggotoɓe hen ɓe daña hen yeeyoɓe ndiyam, yeeyoɓe coccorɗe, yeeyoɓe ñamde, yeeyoɓe kala sifa, kañumen ne daña hen, wuro ngo daña hen, hoko jeeyi sababu en ngala ɗum. Dognirgal pucci jeeyama e nder rendo men, eɗen kala eɗen gandi ɗum. Hande o eɗen gandi wattama e mbadi gondi, won woɗɓe hoddiɓe men batti julorade ɗum ha ngalɗi hen. Enen eɗen laara, eɗen ɗacci holko jeeyi sababu en juɓɓinta ɗen gueɗe. Gadden ko wiyete fitram gollagu e nder rendo men, kaɓoɗen jonde wasam gollagu, moni kala daña ɗo dilli, daña ɗo wawani hoore mum. Holko jeeyi sababu leñol fulɓe ene yaaji pine, kono pinal hen kala koko yarna dorog ha ɗaani, mbaadi ndi wahla, watta e comcol e ñaaƴayru e konnguɗi cafɗi ɗaaɗɗi kuttoji neɗɗo ha ƴuufa, haalis yalta, taw pinal ne ŋoŋi ene ɗaani, ene wawno alɗinde en enen kala. Holko jeeyi sababu en jarani e oɗon banggue? Leñol men ɗaanima ŋoŋi, en battidirima e téléphone ngaji, kame musique aji poyɗi ɗi ngalana men ɓamtare, série ji télévision nawoji en ha e nokku wayla gonangal men, ɗe en ngalana humpito, taw ganduɗa ɗeɗo pine ɗe joguinoɗen, so ɗe mbattama hande pijirloji men ɗi pijanɗen hanke e dinguire, ene wawi yuɓɓinede ha fewa, watte pijirloji ngarɗuɗi, kala mo ene yeeɓa natat yoɓa, jooɗo jonde fayodinde, so gayni hoota galle mum, ɓen fijoɓe ɓe daña hen, fiññuɓe ɓe daña hen, kono ne kadi gollotoɓe ha yeeyoɓe kala daña hen, wuuro ngo daña hen. Musidɓe tedduɓe, holko jeeyi sababu ɗiɗo gonɗi? Leñol ene ŋoŋa, ene ittira ŋoŋɗi mum, ŋoŋɗi janani goɗɗi, ndaw ŋoŋɗi. Ɗum noon, moni kala ene wawi yurnitade ka, ko fewi hen ko naftorɗen, ko boni hen ko ɗaccen. Musidɗo mon, guiɗo mon, sehil mon, Sar Abdoullahi Sarr, yo jaam ñallu, on mbiyama bongal subaka, wonande ɓen wulnoɓe becce mumen.